Jam Geno waali fini weete men. Ñande mawnde 24 siili 2025. Ina hawri e 23 mawnum yaawa 1446 fergo. Nafoore binndol. Hol ko ɓuri welde e mo yiitaano so yiitude jiiɗi mum? Hol ko ɓuri welde e mo sellaano so dañcude cellal mum? Hol ko ɓuri welde e aduna so waawde? Waawde ko waawande hoore mum. Waawde ko waawde daranaade leñol. Haɓay añɓe loññooɓe ɗum haa fiɗɗitoo. Humam binndaagal e majjere majja momtoo. Leñol fiɗɗittaako ɗo ɗemngal wuuraani. Ɗemngal ne wuurataa ɗo binndol woodaani. Bannda marƴooge nafoore binndol, mo wii ena haalda ɓuri binndol, tampat kono yaltataa e fuɗɗoode maggol. So sirlu mooftaama ko binndol, so hanki anndaama ko binndol, alkule ɗe tiiɗaani njiiɓaaki, kono ko peeje e muñal liɓata maamaawi. Binndol ko fawru kala ko naati heen hisa, majjataa, maayataa, ɓooyde wirnataa. So ganndal yo winnde ɓuri, ganndal ngal winndaaka majjude ngal jommbaani. Gannde men e ɗemɗe men ko kaŋŋe, ko kaŋŋe ndesenen iwdi men. Kono kaŋŋe yahdata koye njarnudi nde feeña daraja mum. Kaŋŋe mo yarnaaka furat fulto fuuna daraja mum yooloo. Koye oon kumpa tawri en nofru woɗeeru. Nde ari yaani batte binndol, jaggiri en ko en liɗɗi doggol. Wii jaati men ñiɓaaki ko tinndol. Gannde men tiiɗaani ko liflifol. Ndu nofru woɗeeru wonnoo ceddeejo. Wonnoo ceddeejo mo tuuba lajal. Gaddunooɗo bone mum cikkuɗen ko ɓural. Ñenngi Afrik woppaani hay pinal. So wonaa hannde en nganndaani ko ɓural. Ɓural men ko maa ɓamtaare men. Ɓamtaare men ko maa pinal men. Pinal men ko maa binndol men. Kuɗol Njaay Saydu Aamadu mo Jiinge Jeeri Tummbere e daande Koddo Joob mo Duguba Saare Nayeere. Duɗal Pulaar Mutuɗo Joob, yo jam ñallu ñallen e nder heen.